miijooji ɓulnoɗen. Newuya e tinnaare ne hokka mbaawka. Tinnoɗen, ngonen, ngonanen, ngonden, keewen. Keewen. Teeyre e tinnaare, hoto kaɓen añɓe njala en. Añɓe njala en. So en njiɗi, so en kimmiri kay ma won. Hoto won biyo wonata, alaa. Aan eto tan ma wood no wayi, ma wood no woniri. Dogdu e dogooɓe, so ɓe ndartiima dartu. So ɓe ndogni ko maɓɓe ko, aan ko maa ko dogaani hartu. So a wondi ɓe paamaani ma, aan faam ɓe, faaman ɓe. So ɓe ndoodiima bonannde, ɓe mbiyi eɓe pukkay ma, aan moƴƴere sooman ɓe. Hoto hul ɓe, hoto suno e maɓɓe, hoto yooman ɓe. Aha, hoto yooman ɓe. Wondu e maɓɓe, muñanaa ɓe, sabu ko aduna. Mbele a nanaani ɓeen muñanaaɓe adan? Aan miijoɗaa, joob ma fota, fotan. Ñaamgol baaba Aadama lekki saabi arde men e aduna. Golle Allah ngooñaaki. Allah ko poɗɗo. Kanko woni tagɗo asamaan, kanko woni tagɗo leydi, tagɗo neɗɗo. Ɗo e aduna hol koɗɗo? Hol tagɗo leydi e asamaan? Omo no rokku ma ko rokkaani goɗɗo. Kanko woni tombiiɗo, kanko woni paɗɗo. Neɗɗo, aɗa jogii hakkille ma, ko nafata ma ko toɗɗo. Tagugol tagooje ɗe. Waɗi ɗum ko Allah gooto gonnuɗo, alaa goɗɗo. O tagi baaba Aadama e leydi. E nder baaba Aadama o yaltini e mum tagoore woni yumma Hawwa. O wii ɓe, "Ñaamee ko mbeleɗon, kono ndeentuɗee, ngoɗɗoɗee kiiɗo lekki." Kono nde ɓe ndewi haa ɓe ñaami, waylaare waɗi ɗo maɓɓe. Ɓe njippinaa, ɓe njippi. Ɓe njippi.